Ay, mi. Kay ɗen nganndaa jooni nani. Hatta yo ɓen. Jooni noon, kono ɓe ardi ɗo kamɓe fii baabe mum lawlinooɓe. Yaatu ɗo hiɓe ñaaɗa, sonka, wowla. Kono ɓay ko enen joganii ɓe, kay wota mi jaabo. Ɓay wota tan kiɗa joganii goɗɗo, so o ari ko an woni ko. Nene. Wonaa kanko. Nene, accu hakke. Onon hiɗon anndi mo baabe mum lawlinooɓe. Min hay mi anndaa fii mum. Hamdallahi ɗa anndi mo? Lala mi anndaa fii mum. Anndi tawi ko ɓay mum. Ah, min ɗum ɗo waɗi lilan, kadi ani lilan. Min hay mi anndaa fii mum. Jooni noon ɓay walla waɗi en anndi. No woodi ka itte yoɓe, itte ɗo jonniten ɓe. Nani? Dingira nayo. Mi faalaani few. Nani? Dingira nayo? Dingira nayo, mi faalaani jonno ɓe. So on jaɓanii, so on jaɓa ko mi yalta. Nene, ko woni ɗo hannde hannde. Hay gooto mi sutaaki nene ɓuri on onon. E kadi gooto alaa mo mi yankanoo ɓuri on onon nene. Hannde hannde ko ɗon ɗo so inni yo min joddu min jodda. So on wi'i yo min ƴawru min ƴawru. Ɓay woni o maaki ni, yo min jonnitu ɓee mawɓe ɗi nayi, o dingira, min jonnay ɓe ɗum. Eno ma ɗo Hamdallah, ko honɗum wi'ɗaa ko nene maaki ɗo? Ah, ɗo min alaa ɗo fus ko mi haala, ɓay tun nene maaki, ko en jonnituɓe, ɓay min ɓee ɗo faaloma min sonnude kono waɗen ɓe en wi'an kono Allah ɓaawo mi sani. Allah walla en ɓay tun ko jaɓtugol ɓay ɓe sutti. Hono wonirde nan ɓaawo mum. Jooni noon nene, accay kem nan ɗo. Ko honno baabe ñawlori ɗum ɗo? Ko honno waɗi haa min no maa pilla nene yewtee lan ko ɓe yewti on ki? Ah, baaba mi, baaba mi, ɗo ɓe, min baaba mi. Ko nayi ñawlinooɓe. Nayi ɓe ñawlinooɓe. Nene, ɓay min ɗum ɗo, an willa moƴƴa noon. Ɓe faalaama jattude ɗen kolce ɗon fof mo taw fus en hen ɗon. Nden ɗum no ma pilla. Ko honno fuɗɗitorto ɗen Allah men on? Kono, nden, ɓe malla ɗi ɓe laawol no ɗo. Ɓe wakkili ɗon. Ɓe wuuray ɗon. Nani gogo ɓen. Nden. Fii ɗum wota naafi. Nden laccakki. Kolce joli baabe ñawlinooɓe? Kolce 34. Hatta jonten, jon ko won tan ko. Nde bawkal Allah en wontoyta kadi ko lutti kon. Si tawi timmi, ko ɗum ɓurɗen e faaleede. Si timmaali, hatta jonten. Ɓay min mi sikkuno on dawa nayi ɗon, ko fii mo onon ɓe ɓiɓɓe am ɗo. Kono na ɗiɗo Allah ko fii mo ɓiɓɓe. Kono no yiiraa wo ko non ɓe gorɓe. Kono na nani gogo ɓe am. En tant que ɓay laamno ɗo, on sonjotaa. En tant que miɗo wuuri, miɗo duwanaade on, kadi ko wuuri kadi on sonjotaa ko ɗaɓɓe. Ko nene. Min nani ko maako kon ko, ɓay ko ni Allah muuyiri. Ɗum nani. Ɗum nan, ɗo jaaraama, yo Allah waɗu barke. Boubacar, an ko lanɗo kam? Ɗiɗo mon yewti o. Haray min ben sura. Baaba en mon no ñawlinoo lan. Ɓay non o waalike, o faatike. Min mi ari mi yewtiriino e biro mon. Ɓay ɗi nayi min maa mi yaaday. Min non, ko ɗum addimmi ko yo mi hettu ñamaande an nde. Ɓay min ben sura. Ben sura. Miɗo mari jiwo labaaɗo gooto. Mo fow faalaa kono gooto waataaki. Ben sura, acci hakkee ɓe. Hakkee. Wonata ittugo haala mon ka. Awa. Ni, ko ɗum ɗo minen kam min wolwiri feewi. Ene, ko yawre faalaɗaa lan wonaa yawre. Acca Alfa Umaru. Min hay ben ma suusan lan wowlude goɗɗum. Ko yaa fellutu kadi. Min ko koto an laami ngo hoɗo. Yawre holo mi woli. Nayi ɗin ko jooni mi ƴettata ɗi mi hootida e mum. Kaa ko honɗum faala ɗo? Ko jooni, ɗum naɓi, ko jeyɗon jikki. Awa sogganee lan ɗi, ƴawra ɗi, mi waɗa laawol. Mbene ngaw ɗiɗo, ɗum men suti, e ben suta. Hamdallahi. Naam. Hamdallahi. Haala ma no fanɗi e ɗum, nani? Yaafe. Nani? Mi wii haala ma hino fanɗi e ka haala. Yande, min ta yawon dey. Min ta yawon dey. An, Alpha Umar, ari. Gire few. Min kadi, mi hollay on ko mi gaynaakojo. Miɗo waawi soggude ɗi min tu. Eyo, gire toon few, onon ko mon gollanmi. Wiimi, ka biro mon yewti on ɗo wone ɗon, accide lan e mum. Luɓan ɗo oya. An, hey, hoy, hey. Ɗo ɓe jattinay men ɗi. May, may, may. No ñawno e, wonan ɗo ɓe dono e. Hakkunde e Allah nayi andi mi ƴettay. Mi ƴettay. Mi yaada e mum fes. Si baabe mon maayi, ko maayani hoore makko. Min ko keye yan ko jawdi am. Voilà. Lanni, mi ƴetti, mi ƴetti. Mono faala, may. Ale, hey, kam Boubacar. Aru ga soggaadi. Aru soggaadi. Si ɓe faala yo ɓe wowlu. Si maayi, maayi, mayɗo perdi. Min ko jawdi am. Eyo. May, may. May. Min ɓen sura mi ala accande ɗum gooto. Sina Allah sani. Min ɓen sura mi accanta ɗum hay e gooto. Nani, onon ɓi baylooɓe, na on baylooɓe. Baylooɓe ko yo yew ka mbayla. Ko ɗum anndira ɗon. Eyo, menen fulɓe ɓen ko menen rindi, ko menen jeynayi. Eyo. Baabe. Fii jeñal nden ko wadduna ɗen ko. Min sura mi jooɗike, mi miijitike, han mi ronki. Kono mi ronku faamude. Baabe, mi faala on hari lanndagol sey mettata on. O goɗɗo yalti fii an. Nden sura. Naam, baabe. Ɓe wi'i, gerte si ɗojji, hara no woodi ko waɗi. Mi sikki ɗum. Si dannaajo haɓɓaama, hara no woodi ko waɗi. Kono woniri. Si tawi ɓen no ko accanteeɓe. Yimɓe ɓe neeɓi wi'a, neeɓi yewtugol lan fii ma. Ɗum waɗi si mi yewtu ma. Yimɓe no yaltude fii ma fota. Mi anndaa si tawi ɓe yewtude e ma, si ɓe alaa yewtude. Kono min ñande fini weeti wo, woode arɗa lanndii lan fii ma. Nden sura. Naam, baabe. Ko neeɓuɗaa ka galle ɗo. Wonaa min ƴetta e ma wa sonnaajo. Ko neeɓuɗaa ka galle ɗo, ko maa goɗɗo yewta fii ma. Maa sakkitoraa yaago ka goɗɗo. Wo donngal ngal, ngal ronndotoɗaa ngal, ta accu an goɗɗo inna ma ronndo ngal. Si futuro ɓattike, ƴettu ngal ronndo ngal. Ɗum ko ɗum faala. Baabe, onon tigi ɗon anndi. Min on jombeeɗo on, ɓayna mi fenu. Min ni mi faalaaka jombeeɗo. Ndaara e abbe. Abbe, baabe. Abbe mi yewtan. Naam. Ndaare no mi fotiri baabe hannde. Ndaare no mi wayri, nan laba, nan dari. Onon tigi ɗon anndi. Min on jombeeɗo on. E son wolana lan ɗum no mi faalaaka. Miɗon waɗa lamɓe ko diiwal ɗo. Kala ko faala ɗon, ko ɗum waɗoton. Kala ko mi faala, ko ɗum mi waɗata ko diiwal ɗo. E gooto suusataa lan haalande e huunde. Onon mi jombe. Hare hannde kadi ko moodi an laamotoo lan. Baabe, mi faalaaka ɗum ɗo. Min ko onon tun mi faala yo laamo lan ɗo. Si iwi e mum, ara e an. Kono baabe, ɓayna mi felu. Min mi jombetaake. Ndaare no mi wayri. Mi jombe ɗum fof kaani. Mi nanga e defangol min gorko. Baabe, mi waawataa ɗum. Sele ɗum non few. Dokora. Nden sura. Naam, baabe. Maɓɓe ko maaki kon, wo keccum ko fayi wo no boori. Ko haɓɓittuɗaa ko e ken wo, ko kenketi ken ɓuri. E maakay non, ken ko ƴoyre, kono kenketi ken kadi ko ɗayre. Ko ɗayre wonduɗaa e. Si a junni miijo, maa si min mi junni miijo, yumma ma, Allah inna mo yaafo, yaafoɗo mo e yaafaaɓe. Ko neɗɗo kelluɗo. Mi innay ka misiide ɗo, Mi ɗuuɗaa yi'ugol siga makko. Ko mi yawno jomboyi mo, addani mo baabe en ma. Men wondi ɗo, o yanganii men ɗo, haa o laatii lajal. Hannde so a yii men fooyii men dankaade ma, ko battane yumma ma ɗe dankii men nde men woni ma dankaade. Mi yewtay ma ɓeydu faamu seeɗa, junna miijo seeɗa. Dewgal, ko labaɗaa wo, maa ko fottuɗaa wo, ko ɗon sakkitortaa. No wayi no fellitan maa ni, mayde nden a maayay. Hi? Fellito noon kadi a jombete. Dewle noon, ko ɗe ɗiɗi, siwja. Ko yiɗaɗaa e ko añaɗaa. Ɓen ɗiɗi siwja. Ɗum en ƴetti ɓiyum gootum haa ɗiɗum. Faala ma yewtude, sago an noon koto, so mi yewtiima, ko yaa jaɓanam. Ɓay lan Yewtireeji kadi, alhamdulillahi. An kadi, e jamaanu ɗum kadi ko golle, taw kadi ko yaa darne ngol laawol e ɗaɓɓangol. Kadi mi ronkini. O habbo, Allah, en hewtoya ko suudu, kono waɗde mi yewta ma. An mi yewtataa ma nana. E koto, an no sa yewtii lan, min mi nanante. Kono an, si mi yewtii ma a jaɓantaa lan. Woni ko faala ko may. E koto, ko piiwu moƴƴanay en kum, walla en kum. Ko ɗum mi faala ma yewtude. Fii on nun ko fii ɗee golle men. Ni, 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 ni hiɗen gollude goy. Ɗe wakkili moƴƴa non. Ɓeyden kadi. Ni, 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 ni koto ɗa anndi. Ko fewndiɗen ɗo wonaa baaba jogiɗen. Neene men wa nawni ɓe sellaani. Ɓanndu fof no musude ɓe. Jemma on fof ɓe ɗojjude. Koto ɗum non ɗa anndi. Baaben men maayi. Koto. Hamdallahi. Accu fii Allah faamotiren. Hamdallahi. Naam. Miɗo ɓurma anndude fewndo ko wonɗen ɗo ni, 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 alaa baaba. Ko goonga kadi neene sella. Jooni non ko honɗum non kay faala ɓay hiɗen gollude ɗo kadi. Ko honɗum faala kadi tigi tigi o? Koto hiɗen gollude, kono golle ɗen no fanɗan lan. Wala ko honno faala en gollir? Koto mi faala yen gollir. Fii woto neene men suno. Ni ni ko ɓe wonɗo koto. Ɗa anndi lan anndi. Ɗa anndi ko honno jamaa on jogitori en koto. Sago an sila yewtude ma ko yaa jaɓanan ko enen ni ni fewtondiri. Se wallal neene fus ɓe wawata koto. Mi jaɓi goy ko ɗum ɗa ko. A faami? Mais min ɗo, hannde ko wonɗen ɗo, ko mi wawata, ko mi wawanta en e nder golle men ɗin, ko en yahu bimbi arten kiikiiɗe. A faami? Naam. Si mi yahii bimbi ka golle, en golli han kiikiiɗe, ɗen waawi artude. Ko ɗum non aade mi waawi ɗum, mi waawata ko ɓuri ɗum non kadi, kaa ko ɗum kadi faalen. Koto, golle ɗen woni si ɗe fanɗan lan seeɗa, ɗe wakkiliigol, ɓeyde wakkilagol. Ko mi faala, min, janngo, ay si ko min, mi yaanay en ko mbayla, a wonana en ko suudu, dankanɗaa en neene. Woten accitir ɓe ni fii ɓe sella, yalten, wiyen ɓe sella hiɗe yaade ɗaɓɓen jawdi gooto alaa takko maɓɓe. Si ɓe yanii, hombo wallata? Hamdallahi. Si ɓe weelaama, habbo koto. Hamdallahi. Si a yii ɗen immade ɗo, dawe mahin ka golle. Enen fof eɗen anndi ko neene wonɗen yanganaade hannde, hannde ko wonɗen ɗo. Parce que ɓay anndi, ɗa felliti baaba ma yii. Parce que ɗa felliti no wondirɗen ka hoɗo ɗo, ɗa felliti ɗum. Si a anndi noon kadi ko wattira ni, naatira, yaltira ni, min mi waawata ɗum noon go min ni, parce que ni ka ko mi won ɗo, miɗo weela, accu may mi ñaamoya taw. Habbo koto, ko ɗum mi adno ma haalande, mi haalantaama jaɓa. Ay, si ko min awa jooni, an a yahay ko mbayla, min mi wona ko suudu mi dankooɓe. May, may ka suudu taw. Koto, si neene yani, ko hombo waltotooɓe? Koto, habbo may ka suudu taw. En faamondiri o ɗum, may ka suudu taw. En faamondiri, ɓay ko ɗum. Nana to. Jam tun. Koto haray ko jam addina nana to. Allah waɗani jam. Ko min e musidal Baylo. Naam, naam. Anndi Oya tuma mi yewteno piiji. Min si baabe maɓɓe faatike, min kadi ben an faatino. Hannde si no woodi mo mi sutii ko an koto. Si no yewteede, mo kala no anndi haala mum. Min no min, kun an kun luttata. Kala joganiiɗo lan, yeru misqaala zarra, a yoɓitay lan. Haray ko ɓeynguure baylo on. Mi yehii, mi yewtii sonnaajo makko on. Alla waɗi mi hetti. Mi hetti ko mi jeyi ko. Ene. Naam. A jaɓanaali lan tun le? Koto nayi muññetaake. Haa. Miijitii baylo on hari no joganii lan nayi 34 kolce. Jooni fii o waalike o maayi. Min ko yo mi yahu ɗo mi waɗa muuma suuka, min na Alla daali Nelaaɗo maaki, haa mi muññoo kun an kun perda. Si mi waɗii ɗum haray mi kuɗaama. Ko ɗum tawmi. Bensura. Naam. Acca e haqqe. Aduna. Awa. Ko koɗo arɓe. Heɗo lan. Heɗo lan. Si hayi mi yewtiima min ni ya muñño, haray no woodi ko waɗi si min ni ya muñño. Si a jaɓi ɗum koye jawloy fop. Koto mi jaɓiino, naa si a jaɓi, mi jaɓi, mi hendike. Dingira on woni ka newre an. Mi hetti, mi eggini nayi ɗi. Ni, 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 sey yehi ka dambugal an miɗo waɗi ɗo. Hannde kadi min kadi miɗo mari nayi. Mi ɓiray. Mi ɓiray koto. Si mi ɓirii ɗo, mi ƴettii ɗo korun tew, mi addaniima ɗo kosa. Mi addaniima kettungol. Mi addaniima nebban nayi. No min mi faalaaka. Aw, koto. On dingira ɗum. Kala ko ɓii feemu, wota hakkura. Koto. Ndaaraale. Ah. Bensura. Awa. Bensura. Naam. On dingira ɗon. Kala ko iwi e feemu, ta okkora. Aw. Aña non ko okkorta ala. Hannde, huunde nden fof ko e men duwa fuɗɗeede. Baasi ala. Hannde si mi iwi ka laamu, ko an duwa lontaade. Min ko wi'a ko laamu fof, e laamu no weli kono laamateeri wela. Min laamu ngun ɗo accanan e ko mi jogii kon. Hannde miɗo mari dingira nayi. Be'i ɗin kadi hini ton. Be'i ɗin no woodi. Si ɗum ɗon no woodi, haray laamu ɓuraaɗo. Hay laamu ngun on tumaati, haray no teddini fii am. Kono non, min ko mi hollitirmaami, ko yaa anndu, ɓay laamu, naa fii wonde ma enen ɗiɗo ko en neene gooto, baaba gooto. Naa fii ɗa laami hannde hatta mi ara ka ma mi wowlane, kono mi fewndori. Ko yaa anndu ɓe yoɓitii lan ko laami. Bensura. Naam. Sariya ko sariya. Awa. Ñamaande. Billahi hannde hila yehi ko caangol lega. Lan yiyanni on mboddi. Annda tun ko mboddi on ɗum non. Eyi, kon ɗum ɗon, ɗum non neene. Yo Allah ɓurto weende, ɓayna kanko woni o weende. Allahumma amin. Yo Allah waɗu jam. A aanata. Si Allah jaɓi. Ɗaŋe kotooma, hay so maaka. On aanata. E yawɗo wo, yo boɗo needi e peewal e nunɗal. Non. Awa neene. On aanata. Si Allah jaɓi. Allah jaɓi. On to kotooma. Mi accu mo ko mbayla toon, tawi min jogii ɗon ko tafetee seeɗa. Kanko mo lanintanaade men ɗon. Min waɗay doy waktu ɗo. Yo Allah waɗu barke en. Allahumma amin. Awa, wonaa si. Awa, neene. Nan. Awa. Ka yaaɓo wo, Allah waɗay barke. Awa. Ka yaaɓo wo, ɗo yooɓi duwaane. Nan. Amin. Ɗo yooɓi duwaane ne, ɗo yooɓi duwaa baaba. Awa. En tant que kadi miɗo wuuri, on sunotaako fii baaba. Nani booban, si Allah jaɓi. Wakkilo ɗon e koto ma yurmondiro. Yurmondiro. Nan, mi jeeƴi fii Allah.